fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to Tambacounda to Bundu to Dialigel to Diboli to Gudiri ko on takkusan jula ha e nder galle ceerno Habou Diallo to Kidira ko on takkusan kadi jula ha to galle ceerno Ahmad Tijani Mohamed Saïd Ba to Madina Gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie banque européenne d'investissement ɓe cifodiri e banque mauritanienne d'investissement ñamande kene qime ha 20 millions taw ko haalisa euro to leydi Sénégal élève ɓurɗo hewde duuɓi itade hikka nde taw ko wadde kawguel baccalauréat ene yaare duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi o paasi noon mo waɗa deuxiéme tour woni session ko batto kawguel nguel to leydi Mali plateforme rendinɓe kay pelle hujjikintoɓe gollotoɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓoyata maɓe natan tikkere hof ngo juuɗe ngo balɗe joyyi to leydi Guinée Conakry ko to noon ko huɓere togodirde woni 6 étage nde 6e étage gonnode e mahede kañum tigui dirguiti e yimɓe jeegom noon wonnode e less mayre ko ronkuɓe yitede to leydi Niger ma jaaha to Agadez to noon ɗeɗo balle ko nguleki cattuki teska toon température mabɓe ne yaaha 47 degré to leydi Afrique du Sud toon ko neige woni tigui glace woni samde to Johannesburg e yoga e région ngaji tawteɗi ndera leydi he to Centrafrique ko kaske blogo to Rwanda najo kañuma wasi fittade mum e janggo joguidiɓe mbanno e contingent mabɓe to Congo Brazzaville ko altine hanki o fuɗɗi congrès landa wiyete ka IDH yukki ko Guy Brice parfait kolela tafno ɓe goni tigui ko suɓade lomto makko to leydi Somalie ko bombo artisanal fetti toon yimɓe jeetoto mbasi hen pittali mumen hakkillaji kala kooti e Chebaba bisimilla mone ketki hoto ndire hoto pirte hoto dirte joni joni piren pacciren caabune laaɓal socca ɓanndu maaɗa haa njiitoɗa heen hoore maaɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa njiɗa hoore maaɗa aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni njiitoɗa heen hoore maaɗa caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴude e suka e mawɗo e debbo cewiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Diom ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗon kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Sarr hakkunde Nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala
aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirol an ko wayno kista a fibroma dogam sitta e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawnan ɓe worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe tahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle ma galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkatama o haala ko nema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naftude ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓduredo malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe en gone mawbaare sappo e goo lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbiruɗen e gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen laamu leydi Mauritanie tawi rewi koye junggo jaagogal leydi ndi kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono Mouhamed Salima Wula Merzougo o sifondirama altine hanki o sifande taw ko accord woni nanodiral hakkude mabɓe e ASECNA sifande nde noon ko rokkude dendagal gollotoɓe ASECNA tawateɓe nder leydi Mauritanie statut woni martaba jabde fonctionnaire international woni kala gollotoɗo e mabɓe wona fonctionnaire international Wula Merzougo noon sifodiri ɗum koye directeur ASECNA e nder leydi Mauritanie bite
biyeteɗo Mohamed Moussa siftinde on noon gila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi woni 1959 gila nden ASECNA fuɗɗi dillude e fannu navigation aérienne tawi kay ko sappo e jeeɗiɗi leydi Afrique naaɓe wondude e leydi France kañumen ndendi catal ngal ko ASECNA noon kadi halfina ko fati kay e kañum halfina ko wayno kay service aji sauvetage woni faabade yimɓe so tawi avion heeɓi caɗele kamɓe kadi kalfina ko fati ñippude cumuji avion ngaji e ɓayyinde habaruji ko fati e météo hollirde kadi laaɗi diwaji ɗe no weeyo ngo sifori so tawi kadi walla so tawi kay e jertindeɓe e kala saaha jettinde pilotaji ɗi e kala saaha ko fati e alhaali météo ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni banque européenne d'investissement woni BEI cifodiri e banque mauritanienne pour l'investissement woni BMI sifande nde noon ko ñamade ɓuttere nde 20 millions woni million ngaji nogas taw ko halis euro ñamade noon koɓe ñamla banque mauritanienne d'investissement yidde BEI noon ko wawde kay ɗoftude e wawde ɗoftude e tongtude des wiyeteɓe des petites et moyennes entreprises tawateɗe nder leydi he no ƴellotiri hano haalisni yidde fedde union européenne kañumne ko wallude jeunesse leydi Mauritanie hano ƴellitiri ene tawtora noon sifande nde hono cukko hoorejo banque européenne d'investissement hono biteɗo Ambroise Fayola e ambassadeur joɗiniɗo union européenne e nder leydi Mauritanie hono biteɗo William Jones ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki sappo lewru juillet 2023 Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o fuɗɗima yurnitade kay e wadde wayloji e nder ambassadeur uji joɗaniɗi leydi Mauritanie to caggal leydi no ambassadeur uji kewɗi noon ma tigui tina ɗi noon wayloji ko fuɗɗi yaltude e oɗo saaha joni noon ko biteɗo Mohamed Yahya Wulteis on ko ambassadeur joɗaniɗo Mauritanie to leydi Sénégal e oɗo saaha joni o fektama to Paris o laatima e oɗo saaha ambassadeur joɗaniɗo Mauritanie to France Wula Teysi noon ɓooyi tigui e wonde ɓooyi ambassadeur saabu kay ko kanko wonno ambassadeur leydi Mauritanie to Tchad caggal ɗum o nawa to leydi Niger o ummi to leydi Niger o arti to Dakar woni Sénégal e oɗo saaha joni o nuldama to Paris lamorgo leydi France kono noon kadi hono ambassadeur ancien ambassadeur men wonde ambassadeur leydi Mauritanie to Bruxelles hono Abdallahi Bah Naji Keble on subama waɗama e oɗo saaha joni ambassadeur du royaume d'Arabie Saoudite joɗani leydi Mauritanie to Arabie Saoudite e nder ɗeɗo balɗe noon ma nomination ngaji kewɗi waɗa e nder ɗiɗon ambassadeur uji ha joni kabaruji men ɗemgal pulara seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden DIC woni division d'investigation criminelle ko dadiɓe mbiyata noon ɓe nangui réseau taw ko réseau mawɗo no feewi ko wayno e nder dillannoɓe réseau mawɗo taw ko réseau wuyɓe ɓe nangui ɗumen koye nder Dakar addi fedde wuyɓe nde noon ko biteɗo inde makko fuɗɗiri ko alkulala ma woni lettre M yettode makko ko Koulibaly ɓe kewi noon ko fewjude tigui wadde no annama accident ni ko noon tigui ɓe kewi wadde so hakkillaji jooma auto o hakkille mum heedi e mabɓe ko nen tigui ɓe kewi wadde goto jippon naata kay e oɗon auto ɓe gujje dendagal koɓe tawi e nder mum kala ndeɗo fedde noon wujji million ngaji kewɗi e matériel uji kewɗi e nder Dakar ɓe kewi noon ɓe kewi tigui ko mantade auto ɓe ganda kay holko joomum auto holko woni nder mum walla joom auto ne foti jogade halis ɓe mbaɗa feere kay haaɓe dujjo e joomum walla ɓe garta joomum so joomum dartima noon ƴewde so tawi ala ko boni e auto mum goto mabɓe moykino jippom uddita auto o ƴetta ko yiɗi kala yaade hende jomum ara tawa ko fayi jomuma taw ɓe goɗɗoyi taskama noon yimɓe hewɓe ɓe mbomi ɗumen e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commissaire des polices de l'unité 15 des Parcelles Assainies e dadiɓe mum ɓe pawi juuɗe mabɓe e mawɗo fedde wuyɓe ɓe hinde braqueur tampinoɓe Dakar no fewi mawɗo fedde nde noon ene inde makko ko AF inde makko musomi tigui koye ɗeɗo alkule ɗiɗi woni AF o ɓuuri lollude noon ko jogo
o nanguida noon koye cukku makko kayumne inde mum so mi tigi koye SF alias ɓuuri lollide ko galasa ɓe tawa noon koɓe belna aduna mabɓe e nder auberge goto no annama hôtel ni eɓe gondi e mayɗe mabɓe ɗiɗo woni sukaraɓe mabɓe ɗiɗo rewɓe ɓe gondi e mumen ko ɗon tigui police yilliɓe teeɓiɓe ɗon goto woni teeɓiɓe ɗon sikkan goto teeɓiɓe ɗon tigui police teeɓiɓe ɗon yaadi e mabɓe hollirama noon fedde nde noon ko fedde wuyɓe nde koɓe jeegomo noon koɓe jeegomo caggal nde ɓeɗo ɗiɗo nanga noon nde wonnon ko yimɓe hewɓe ko wullitinoɓe ɓoyani tigui ko ɗon hono juge d' instruction biteɗo Mamadou Seck ko ɗon tigui waɗiɓe placé sous mandat de dépôt ina teska noon ndeɗo fedde taw ko agresseur uji koɓe jeegomo eɓe tampinno no fewi Dakar naɓe ko wayno Ouest Foire naɓe ko wayno Parcelles Assainies e nokkuji kewɗi goɗɗi tawateɗi e nder Dakar ko jiggo o noon woni mawɗo fedde nde kañuma woni cerveau ɗeɗon fedde taw ko fedde wuyɓe fedde wuyɓe nde noon fedde wuyɓe nde noon mbiɗen ɓe goyni hewɓe e nder Dakar ɓe goyni hewɓe nder Dakar ɓe kutoro noon ko wiyete arme blanche guilay labɓe ha e jasiji woni tigui eɓe kutoro kadi saaha des moyens roulants woni autoji walla motoji e saaha kadi eɓe kutoro gaz taw soɓe puufe neɗɗo gaz o tan joni hendu gaz ndu farkat jomum faɗɗo walla ɗano wadde kay waɗi ɓe waɗi noon mo waɗi kay moɓe ñamani 500.000 woni temedere ujunere CFA waɗi kadi goto tawa ko entrepreneur ɓe bifti ɓe jaadi koye sac mum ene waɗi 1.600.000 wondude e carte muɗum banque ruji wondude e carte mum banque ruji on noon entrepreneur ene wiye monsieur Niangam ko on porteno plainte noon ko on plainte noon saabi ha ɓeɗo ɗiɗo puɗɗi wiyede teeɓa e oɗo saaha joni heddi ko nayoɓe noon e digga ene yiiɗo ɗumen jiilaw cattuka no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiru enen gardidi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Yacine Fall ko suka debbo élève to lycée Dande mo Louga bannoɗo kawguel mum baccalauréat o heeɓi tigui baccalauréat makko tawa kadi ko kebgol payidungol no fewi saabu kay o heeɓi moyde 17,96 sur 20 ƴeweteno ko toɓɓe nogas kanko o heeɓi toɓɓe nogas e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeenayyi e jeegom 17,96 sur 20 ene wondi kadi e mention très bien ko adi noon baccalauréat makko e hitande o waɗatno ko wiyete BFM ɗum wonno ko en 2020 o heɓno kadi e BF makko ko 18,26 sur 20 Yacine noon Yacine Fall noon bammakko ene wiye Abdou nene makko wiyete ko Khady Fall Abdou o noon ko chauffeur taxi kalando Khady Fall o nene makko ko ménagére woni tigui ko neɗɗo mo gollaki gonɗo e nder galle kamɓe ɗi foof noon ko miskineɓe ɓe guuri koye doole mabɓe haɗani Yacine Fall janggui jangde mum fayida no fewi jinnama kadi kolliri kanko Yacine hay téléphone portable o ala WhatsApp saka TikTok ene tawma hen ala ko woni haaju makko so wona jangde makko e kayeji makko o hollirama hay sinno sehilaɓe makko ene jiiɗi haaldude makko heewi noddude o heewi rokkude ɗumen ko numéro jinnaɓe makko goto jinnaɓe ko ɓen o heewi noddude haaɓe mbawa haaldude e makko ko kanko tigui heeɓi ngelɗo kawguel baccalauréat taw kadi ko mention très bien ko andinde tan wonde kay miskinagal haɗata neɗɗo jangde mum hano hannirta ni eɗen mbiya tan yo jogor jaam Allah newnanamo kadi dendagal konkuraji keddiɗi kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal Macky Sall hoɗojo gendi Sénégal o erima conseil supérieur ñalawma hande o de la magistrature batu to talata hande o to galle lamorgo batu ngu noon waɗa tigui ko sanga 17 heures woni oɗo saaha joni ko cadi nguna batu caggal ngun batu noon walla mbiyen ko adi ngun batu kadi mawo joddo e ɓen taw ko député ji jeeyaɓe e Benno Bokk Yakar o wawa yewtidde e mumen ko fati kay e heblanade sungoji tijjaɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Ziguinchor ko tana musto waɗi toon ko cukalel ko waɗi toon kikiɗe hanki to Ziguinchor to legal bitegal Fulakunda ene tawe to wuuro witengo Bagaka commune mo adi en ko oto feri toon cukalel tokosel jara wiide duuɓi jeegom guel firani noon koye dow route national numéro 6 engel wiyeteno noon ko engel yette Camara ko oto noon kalando umminoɗo to Ziguinchor ko kañuma feri cukalel ngel ko ɗon ngel
wasi fittandu maggela ha joni ko leydi Sénégal keddoɗe nan to leydi Sénégal pular ne heewide wonde jangde kay yawtata ko ɗum waɗi hono ko ɗum waɗi kay ko Sénégal najo goto biyeteɗo Ibrahima Amadou Sy Ibrahima Amadou Sy noon o ɓuuri lollide Ibrahima Amadou ni ɓe ɓuuri lollide ko Samba Sy ko babiraɗo noon jaarowo duuɓi 75 ko gorko mo jeeyaɗo to nokku biyeteɗo Kucari tawi nder département mo Goudiri falde Tambacounda ko kañum tigui mbiɗen jaarowo duuɓi 75 ko kañum hollira tigui kañum tigui hollirama kañum tigui holliri Sénégal naaɓe aduna o kala wonde jangde yawtata ko kanko de waɗi kawguel makko hitande hikka nde baccalauréat ko adi ɗum noon en 2019 ko kanko kadi wonno baɗo BFM ɓurɗo hewde duuɓi honno ko en 2019 e ngan sanga o yaranno ko duuɓi 72 o waɗino BFM makko o heewi kawguel BFM ngel hikka noon en 2023 o gembini ko ngel ɗo kawguel biyeteguel baccalauréat e nder baccalauréat noon kanko Ibrahima Amadou noon o ɓuuri lollide mbiɗen ko Samba Sy o waɗi admis second tour woni tigui o paasi waɗede deuxiéme tour hay sinno kayo heɓani dès le premier tour ko battowo kawguel ngel woni session e ɗeɗo balɗe yidde makko kay ko hebde ngel ɗon kawguel woni baccalauréat makko o waɗay poste makko yimɓe hewɓe noon noddimo kadi mbaɗimo encouragé mbaɗimo félicité enen koye men en jeeyama e waɗɓemo félicité saabu ɗum ɗo ko exemple moƴƴo no fewi hollide kay o neɗɗo e kala saaha jangde yawtata ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to leydi Sénégal jen ha to Madina Gounass ene teska noon kala saaha kay so ɗo saaha yonti to Madina Gounass subbalɓe rendiɓe fedde subbalɓe ene kewi wadde koɓe mbiyata Daka Madina Gounass ma en ketto kena musidɗo men seydi men Amadou Samba Lo assalamu aleykum rahmatullah. ziyaro subalɓe goɗo wadde kala hitande ɗo e nder wuro men tettogo Madina Gounass kala taski juula ha foye balɗe sappo yuɓɓinama ɗo e nder wuro men tettogo Madina Gounass e oɗo alerte jeena lewru morso hitaɗo ujunaje ɗiɗi e nogas e tati e tawtirede dendagal subalɓe diwano kala e kuuɓal woni bandiraɓe juɓɓe kala weltare mawde Alaji Souleymane Sarr jaatigue subalɓe e o diwan ñalawma ɓuɗɗo mawdude ñalawmaji amen minen subalɓe ɗo e Madina Gounass e dendagal yimɓe dental fof subalɓe muɗum fof ko ñalawma ɓuɗɗo mawdude maɓɓe saabu hitande fof ɗato lawol gotol e ko taske so lewru taske dari juulama taske ha balɗe sappo pawroɗo en ɗe ko nde ziar o heewi wadde eyyi ko noon ko yettirte Allah no fewi yimɓe ndendini ko kemno e liɗɗi nawani ceerno kadi fodde ko kemno e haɗa e pour tottude ceerno totti e garɗogol Hammadou Ali Sall mo ceerno lomtinno wanno mawɗo subalɓe bamum ceerno Mountaga Sall on hande ko ɓi ko wonɗo ardi subalɓe foof e yamiroɗo ceerno Alaji Saydou e ha yamiroɗo ceerno Tidiani kanko ardi min o nawi min jaadema koto ceerno min mbaɗi ziyara o ha moƴƴi o ceerno kadi jaaɓi ziyara o e duwima hen kadi cubalagal ko hinde e nder kinde fulɓe matinide e nder hen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi emi jiɗi tan ñande wonde so tawi kay ko arti e ziyara subbalɓe kalana en mate eɗen mbawa tawtorede mbaɗeɗen ñaama liddi hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to Madina Gounass ko to Ziguinchor paaɗen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo hande jeheten ko to e palol dande maayo e diwan Mauritanie wuuro wiyetego Cooji Ngulli wuuro wiyetego Ñaaki Gurel Mamma Dia kamɓe fof de ɓe ndendi ɓe noddi laamu Mauritanie yo waw wallude ɓe ɓe gonde ɗon ka mawko hande wona kamɓe wona jawdi mabɓe holɗum ene wayno ndiyam ala ɓe ngala forage uji ɓe ngala laabi ɓe ngala courant hay réseau téléphone ɓe keɓani ɗum noon eɓe gulliti laamu ngu yo waw daranade ɓe wawa wallude ɓe e ballal Aliou Dieye so tawi en umima ɗon jehen to e mboto khalifa meɗen général holɗum ceerno meɗen ceerno Mamadou Ishaq kanko woni almami juma mboto o wi omo yetta Allah omo yetta dennagal bandiraɓe arnoɓe diftugo ɓi ko biyeteɗo Ahmadou holɗum wodo berenaɓe yantude e baroɓe Jakil yantude e bokke e pete yahanma surmale liliya yahanma garlol yahanma Thila Ali Baydi ina wayno e nder mboto hay goto woppani omo ñaganiɓe Allah nguɗo diftugude e oɗo jaam yo rutto e mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade
so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor jeeheton ko to e wuuro wiyetengo Mandina Mankani kamɓe de ɓe kolliti ɓiɓe baranoɗo biyeteɗo Barthélémy Diatta ina wayno ɓesgu muɗum de hande ina tampi eɓe ñaagui noon ballal eɓe ñaagui laamu ngu yo waw daranade ɓesgu ngu wawa wallude ɗum ɓe kolliti kadi kamɓe Mandina Mankani ina wayno haare Casamance fuɗɗi koye mabɓe warede kumandan oɗo Cheikh Tidiane Gadio gila nden fewde joni ɓe dañani jaam eɓe dañi caɗele kiris Casamance foof hande juuti koye wuuro mabɓe ɗum noon eɓe ñaagui laamu ngu yo waw daranade ɓe wawa walludeɓe sécurité timmuɗo beele eɓe mbawa dañde jaam to usuyi kamɓe de rewɓeɓe e worɓeɓe ɓe jalti hanki ɓe mbaɗi marché mawɗe ɓe kolliti e tawtorede préfet kamɓe de min jiɗi tan ko jaam duumiɗo e Casamance o yo continue ɓe jiiɗa ko ene tardin oɗo jaam nde wonno eɓe gandi jaam o ko ɗum waɗi ha jama juula ɓe kolliti kadi kala eggunoɗo fo yo artu jaam dañama e nokku o dañama e diwan o ɗum noon woni koɓe kolli eɗen gandi ha feere holɗum paludisme ina heewi ɗo hande e wuuro Ziguinchor e diwan Ziguinchor ina wayno ɓe umanima campagne o hande eɓe naata e galleji ha feere paludisme o kam e gardugol docteur Moussa Sagna oɗo de woni gardiɗo e kamɓe oɗo groupe ɗum noon ɓe kolliti e paludis one heewi hande ɗo e Ziguinchor e Bignona yahanma to e Oussouye yahanma e Linkin Weltar TV musidɓe Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkoddude e Ghalii Abou Bah yallah to walde jaam allahumma amin seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi se nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden plateforme dendinde kay pelle hujjikintoɓe gollotoɓe de banggue santé ɓe leydi Mali hono witende place hono witende pla SMA ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri wonde koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe tikkere hofgo juuɗe ngo noon ɓe kolliri tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe 5 so tawi hujjaji mabɓe joltaki ɓe kolliri noon guila aljuma jeeɗiɗi lewru morso gonɗen ɗo ɓe joƴƴinino ɓatake mabɓe joƴƴinino ɓatake mabɓe kay woni préavis de grève mabɓe to bureau ministre du travail et de la fonction publique et du dialogue social biteɗo Fassouma Coulibaly e nder on ɓatake noon eɓe namdi hen toɓɓe 4 taw ko ɓurɗe jojjide ɓe kolliri noon so tawi toɓɓe ɗe ɓe tawi toɓɓe ɗe kay tawi toɓɓe ɗe kay ñawdaka koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe 5 sabu suɗum so balɗe 5 so ɗum réglani kadi ɓe natana tikkere hofgo juuɗe ngo alda e happu woni grève e limité tikkere balɗe 5 nden noon ɓe kolliri ena hawra waktuji liggateɗi ko waktuji 120 waktuji 120 golleteɗi ɗum fuɗɗoto ko ñande 31 lewru juillet no gonɗen ɗo ha 4 lewru août darotondu e nder jokli leydi Mali kala ko leydi Mali keddoɗen ha joni saison 2022 2023 wonande kay hitande wona hitande moƴƴere wonande kay ɓen remoɓe taw ko coton woni bukki saabu kay ɓe koli saabu ko gilli biteɗe jacide kañum tigui jani e guesse mabɓe bonni guesse ɗe no fewi bonni guesse ɗe no fewi ɓe kolliri kadi nokkuji kewɗi goɗɗi tigui ko yolare woni inondation ko ɗum woni ko heeɓi ɗumen woni musi woni jaaya production ɗum saabi production ustima no fewi remoɓe hewɓe noon tawi ko ƴettinoɓe ñamale ene pawino kay ñamale mumen kala ene pawi e ɗeɗo guesa so jino bukki mumen oɗo saaha joni kolliri tigui ko yaltuɓe jeere hewɓe mabɓe kay ko ronkuɓe yobde ndeɗon ñamade koye gan sanga ɗon mawɗo mabɓe caral mabɓe bitegal CMDT e fedde remoɓe coton ñaguinoma laamu ngu kay nde fabotoɓe ɗo remoɓe coton no jaltiri kay e ɗeɗo caɗele taw ko caɗele ñamade koye gan sanga koye jang sanga ɓeto waɗa anda kay holno foti hectare uji tilfino hen jayanoɗi hen foti hectare uji gon jayano hen anda kay ko ɗum saabi ɗum noon laamu ngu holiri tigui beele ne wawa yafadeɓe ha laaɓa to banggue ɗeɗon ñamade hoolejo leydi ndi kadi hono colonel Azimi Koita haɗani ɗon tan
sabu kay on yamirino kay jaltingola milliard uji jeenayi piccal no milliard jeenayi piccal temedde jeenayi capantere jeetati million woni milliard uji jeenayi e temedde jeenayi capantere tati million woni 9 million 9,938 milliards francs CFA taw ko ballal faabade ɓeɗon remoɓe jayanoɓe kay taw ko remoɓe bukki woni koton kono gila noon haala haalis o haala faade oɗo saha joni kala mennoɗo remde bukki kay woni coton nana jogui biig mum e kayit mum e waɗa calcul so tawi on haalis holno fotata hebde hen e holno fotata waɗirde ɗiɗon haalisaji directeur production agricole noon o joddima gam kay andinde bandiraɓe oɗon haalis no foti yarude kanko directeur agricole o joddima e jaydiyankoɓe woni presse ñande alkamisa ɓennuɗo holliɓe kay wonde o holliri wonde CMDT e gardogol président directeur général Nango Dembélé ɓe mbaɗino ko wiyete recensement woni ɓeeto winditade dendagal hectare uji tilfinoɗi kay guila ɗi gilɗi ñamno ha e kay kemnoɗi yoolere taw ko septembre ɗum noon waɗɗo ko guila septembre 2022 o holli ɗon dendagal hectare uji ɗi kala ɗi kawri ko temedere nogas joyi piccal temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi go hectare ko ɗum woni ko tilfino tawi hen temedde hen capantati e tati ujunere e temedere capannayyi e go hectare ɗum koye nder falde sikaso so tawi ko nogas e jeeɗiɗi ujunere temedde ɗiɗi e capannayyi e joyi hectare ɗum koto falde kucala so tawi ko ujunnaje nogas e capantati e joyi hectare ɗum koto kita sappo e jeetati ujunere temedde jeeɗiɗi e temedere capannayyi e joyi hectare ɗum noon koto buguni so tawi noon koto fana toon ko sappo e ɗiɗi ujunere temedde capantati e joyi hectare so tawi noon koto zone mo mbiyata o HVN to noon tilfino to noon ko 4,970 hectare oɗo haalis noon fayi tigui o holliri oɗo haalis fayi koye ɗiɗo hectare uji tilfinoɗi kadi kala ɓurɗo kay jayede ɓurɗo mawnude hectare uji ko jaya kañum tigui wonata ko ɓurɗo hewde feccera kay e oɗon haalis ko ɗum tigui woni no oɗo haalis mo fayi o holli noon kala noon kay mo tilfannoka woni tigui kala kay mo ala hectare uji mum ala e ɗiɗo hay mbuɗo jomum heɓata e ɗeɗon koppereje ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ras Bas ko animateur radio dowluɗo no fewi e nder leydi maɗi ko activiste kadi daraniɗo kay haɓade ko fati intérêt rende leydi intérêt leydi ndi kanko noon ko nanganoɗo oɗo saaha kala kene wona lebbi nayyi ko dumbanoɗo e nder kasoji o nodi nder ko dumbanoɗi e nder kasoji o nanguirno noon ko wiide haalduji konguɗi kaye e hollude laamu ngu taw ko konguɗi ɗi gogɗani wiidemo kay wonde hono mennoɗo gonnoɗo premier ministre mo leydi Mali gonnoɗo ministre premier ministre mo leydi Mali hono Soumaïla Boubouya Maïga maynoɗo e nder tawi e saaha nangono o holliri kanko Ras Badja wonde on kay ko baraɗo hay sinno kay hay goto o jofaki fiɗin wonde ko on warnoma ko ɗina konngoli tigui addanno laamu ngu nangudemo meƴƴimo e nder kasoji o woppitama noon ñakkagal kay nde o daari yeeso waɗi to lebbi nayyi juge noon waɗimo relax taw kadi ko juge mo tribunal commune 1 mo Bamako commune 5 mo Bamako ko kañum tigui yamir tigui nde woppite haalaɓe waɗimo ko wiyete innocenté kono noon haɗani ha joni kadi laamu ngu nan faye makko junggo o ruttima to kaso hande kay o woppita kono hande kadi jamma makko ma wal jamma makko e nder kaso saabu laamu ngu ha joni ne tumimo gueɗe goɗɗe kabaruji men ɗemgal pulaar ka sen ummima to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry paɗen tana musɗo waɗi to Conakry lamorgo leydi Guinée ko huɓere to ko huɓere to nde 6 étage ko kañum tigui derguiti e leydi étage o noon wonno ko ya mahede yimɓe jeegom wonno nde kay e nder mayre ko hen e less mayre walla e gollotonoɓe hen ko hen hen tigui majji yimɓe ɗo huɓere nde noon jorte mumen woni ko wiyete porté dispari woni ronkaɓe yitede ko altine hanki kikiɗe ɗum ɗon waɗi hen jeeyo ko ouvrier ji wondude cukalel gotel wonno guila e less étage hen e nder mayre kamɓe kala oɗo saaha joni koɓe ronkaɓe yitede étage gonno étage o noon gonɗo étage o janɗo o noon koye nder leegal bitega nder leegal e nder commune mo Mattoto ene tawe to banggue worgo Conakry dadiɓe hewɓe noon guila e policier ji ha e gendarme ɓe ha e koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en e protection civile notitima hen oɗo immeuble janɗo noon o
jeyati koye projet ko fati e magol ko wiyete logement sociaux mo gouvernement leydi Guinée yinno maade kay wonande gollotoɓe taw ko secteur public ko kañumen mahantino oɗon étage ouvrier ji ɗi noon ouvrier ji ɗi noon ouvrier ji noon gaynino ko gaynoɓe tigui dalde 5e dal o étage o 5e étage o ɓe dalino ɗuma koye dal 6e ko heɓo gonno koye gansaga étage o derguiti mabɓe ko société biteɗo MAK woni makka BTP kañuma halfinno ko fati e magol ɗiɗo immeuble oji taw ko ɗi hinde immeuble logement sociaux tawi kadi koye nder banlieue mo Conakry ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Niger paɗen to Agadez ko wuro ɓurgo mawnu tawtengo to rewo leydi Niger wuro ngo noon teskama tigui ɗeɗo balle ko nguleki cattuki ko sanne ki hewmum hewade yiyede ko kañuma tawete toon saabu ɓe kolliri ɗeɗo balle kala température mabɓe jippaki kay capanɗe 4 décret capanɗe 4 degré ɗum woni température mabɓe nguleki ki noon ine boni no fewi e nayeɓe ko noon kadi e sukaɓe tokosɓe no fewi no nguleki kadi yanti koye couperaji courant ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Tunisie paɗen fodde ujunnaji ɗiɗi fodde temedde ɗiɗi saggata taw ko ɗanniyankoɓe wonnoɓe nder leydi Tunisie tawi foof ko ɓaleɓe ɓe mbaɗama refule laamu leydi Tunisie kadi addiɓe ko ha e nder ha désert to wiyete Hazoua ko ɗon tigui goppiɓe tawi kadi ɓe ngala guura ɓe ngalda ndiyam koɓe jaari ko nder désert tuula heela e nguleki cattuki ko ɗon ɓe goppa teskama noon e nder ɓen temedde ɗiɗo addaɓe ha e nder ladde goppa tuula heela hen ɗiɗo mbasi pittari men heddiɓe ne tampino fewi hono gardiɗo directeur catala bitegal fedde gota fedde ONG witede Oman Rights biteɗo Salsabila Chelali o directeur ONG o tawateɗo to nder leydi Tunisie o holliri hen mette makko no fewi o erima laamu Tunisie ngum nde dartinde kay golle kamtorinde baɗi ni o erima kadi dendagal leyɗe ɓen kay ɓe ɓesguji mumen tawate toon e kala saaha ruttinteɓe nde daranto kay toppito ɓesguji mumen ha no gartiri e nder leyɗele mumen mbasa tilfade e kiiɗo nguleki kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Congo Brazzaville paɗere IDH yuki ko union de démocrate humaniste ko landa dawrugol ko landa lunda woni landa opposition landa kanon landa kanon gila gonnoɗo mawɗo makka tafnoɗo ko o yalti aduna hono biyetenoɗo Guy Brice parfait kolelan gila nden noon ɓe ngala lomto makko landa ka ala gardi ɗum gila altine hanki noon sappo lewru juillet landa ka woni tigui koye congrès muɗum e nder congrès o noon ko congrès mabɓe extraordinaire yidde suɓade kay holmoɓe jogori halfinde ko fati e gardigu landa ka balɗe e nder congrès o noon teskama fodde temedde 7 congrès woni tigui tawtoraɓe congrès o mbawi tigui darade fodde laabi ɗiɗi ene mbaɗa 1 minute de silence ene deƴƴa dillata dalata wadde mémoire e donade gardinoɗo landa ka jaltuɗo aduna guila mars 2021 woni woni tigui hono Guy Brice parfait kolela Pascal Ngouanou ko kañuma woni cukko horejo landaka ko kanko kadi udditi congrès o siftinde on noon ide hasa yuki ene jogui député ji jeeɗiɗi e oɗo saaha joni nder suudu sarɗiyeji ndu leydi Congo Brazzaville eɓe jogui kadi fodde 50 maire e nder commune aji yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni ko hollide wonde ko landaka ɓuuri hewde doole wonde tigui kanko woni foti wonde fila de l'opposition kanko foti ardade landaji opposition fandare mabɓe kadi koye sumgoji paari taw ko sumgoji suɓade sénateur uji yoɓe keeb 20 sénateur ɗin sumgoji noon koye lewru août dartoɗo ɗi mbaɗata koto kabaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Congo Brazzaville paaɗen koto leydi Centrafrique noon ko kaske bulo goto woni laafa mbulaka tawi ko jeeyaɗo to Rwanda woni Rwanda kañum wasi fittade mum altine hanki o e ñangu fedde joguitiɓe mbaɗi e mabɓe sara wuuro
e sara sambare mabbe e sa kaybe gonno e ornde yade woni patrouille mabbe contingent mabbe o nonon kambe central kambe tigi Rwanda nabe contingent mabbe la faji bulay kambe be kalfina ko wuro witengo san unja ko hen tigi o wasi fitanu makko ko to leydi Somali paadena yimbe jeetato jeyabe famille goto kanyumen woni wasbe pittali men cagal kay e ndara hakkunde leydi Somali ko bombo artisanal on kanyuma fetti yobi pittali mabbe dum wadi ko nyande aleta bennudo sara wuro witengo wuro witengo bula burdom ene tawete medidi no gasa to bangi rewo Mogadiscio lamorgo leydi di hebu non yodo sakala hakkilaji men koti kay ko witebe shabab sebitibe shabab kanyumen tigi poti wadde ngudo jango musibbe teddube gasi halabe cer ko dum do wonno ko min tongan non kabruji mon e demgal pulaar e sawta he ko musidde mon silmana Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Kebe to Madina Gounass ko Ama Sambalo en nangenen karallagal ha mbawon hedade min hano hanirdi ko miñi men sey men Saydou Abou Bah kelki malaki jam yo jam Allah jogom jogo on